العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هاجوني بلال الله برك النبي صلى الله تعالى عليه وسلم koko mbinoɗen e tafsirul qur'an karim gonɗen hade men natoyde e deftere he e mbinoma en gardin fodde bandaji ɗiɗi kalen en fayidaji hunde seeɗa e fayidaji qur'ana e tajje gantu e musidɓe ɓe e jaafo en saabu wonde ha joni kadi fayida goɗɗo kadi arani hen ha joni manamo poɗɗen hen ɗo wadde bihi fof bihi gonɗo e qur'ana ko temedere. ya ayuha alladina kafaru hewani koreji e qur'an latar ka bunna ko bajjo goto ala ɗimmo ha joni en jokki fayidaji ɗi e ko waɗi nasir tan ala mansukh e hol hunde e sirruji ha garɗen e annabaɓe haalaɓe qur'ana moni foof holko haala hen laabi hono foti pewɗen mana joni koye ƴewde inɗe jangtaɗe e qur'ana jomumen mbiyete ko waliyaɓe allah mana tawde gona annabaɓe nelaka hayso wawi are mumen mana mbiyete ko waliyaɓe allah mana ɓen kalen ɗumen so allah jaaɓi pawen hen inɗe heferɓe haalaɓe qur'ana tawi ko ƴiyal e jaati so allah jaaɓi pawen hen annabi moussa mo ganduɗa haalama e qur'ana laabi haalaɗi no foti holi hijibaji gonɗi e qur'ana ɗi ganduɗa moussa ala hen guila hijibaji ɗi puɗɗi ha gasi e cimoje ɗe o haala e qur'ana hono foti mana e pecce mana liman hono foti si en gayni kadi on fayida gadden hoore seeɗa qissa mo hewani ko faati e mawnikinare e bonde needi e ndereru mana ko ari ɗo hoore tafsiru qur'ana mawɗo biyeteɗo kitabul habib min imla il habib tawi walli fi ɗum ko jalaluddin suyuti sen gay ha joni no mbiruɗen ni so allah haaji tawde en kaljitino ko haalano e annabaɓe haalaɓe qur'ana no gasi joyoɓe moni foof ko jangta e qur'ana laaɓi holno poti tooni payen e wiyeteɓe ko waliyaɓe allah inɗi mumen kalama e qur'ana kono hawraka e annabagal mabɓe ina wawi bani israil en ina inniraɓe annabaɓe kono noon ko ɓuuri hewde tafsiroɓe jaari koɓe waliyaɓe holi ɓen ɗaluta haalama e qur'ana laabi ɗiɗi zulqarnayni haalama e qur'ana laabi tati luqman haalama e qur'ana laabi ɗiɗi ousayru haalama e qur'ana laawol gotol ƴiyal zeyd ibnu harisati haalama e qur'ana laawol gotol ƴiyal mariam mum isa alayhi salam haalama e qur'ana laabi capantati e tati wonko ngol wi laabi capantati e nayyi yurmede allah yo wone mabɓe ha joni kadi ina jeeya e fayidaji kadi mana ha joni qur'ana mana inɗe heferɓe ɓe ganduɗa inɗe mumen jangtama e qur'ana tawi ko ƴiyal e jaati holi ɓen iblisul la'in kuɗaɗo allah o innama e qur'ana laabi sappo e goho firauna mana kawruɗo e annabi moussa o innama e qur'ana laabi capanɗe jeegom e laabi jeenayyi ha mana gondunoɗo e makko o innama e qur'ana laabi jeegom qaruna
denduɗo e makko jamanu o jangtama e qur'ana laabi 4 jaaluuta tolnodirnoɗo e ɗaaluuta o haalama e qur'ana laabi 3 inɗe jinneji e qur'ana laabi 30 e laabi 2 samiriyu haalama e qur'ana laabi 3 abou lahab haalama e qur'ana laawol goto ɗum ɗo kadi koye fayidaji mana moƴƴuɗi andude mana kadi e nder qur'ana ko hen jeeyama kadi hen hunde e fayidaji mana huruful hijaiyat karfeje mana arabeɓe ɗen jogui Allah rendini ɗumen e nder ayeji 2 mana e qur'ana aya hen goto woni koto suratu ali imrana aya numéro aya o ko 154 numéro 154 to ali imrana jippi ko madina to Allah wino summa anzala aleykum min badil ghammi amanatan mana ha yettoyɗo aya o haali mana huruful hijaiya ndendinama ha gasi to suratul fatih to aya mana numéro mum ko 29 mana numéro 29 to suratul fatih to muhammad rasulullah ila akhiri sura mana ha joni ha wattande simore ɗe Allah tabaraka wa taala kadi e fayidaji mana fatiha en gandi mana woni hen ko ayeje 7 won wiɓe 6 kono selli kay ko 7 e ɓurɓe hewde ko ɗum jaari ɓe mbi noon won mana ha joni ayeji ittade e nder mana ha joni fatiha wiyama ko karfeji ittaɗi hen karfeji 7 ittama e fatiha mana wontode mbatta e nder qur'ana hon toon Allah rendiniɗe kanje fof mana koɗe pukkinade to banggue fatiha ƴiyalngal e ndendinama kanje fof e aya goto to suratul lan'am aya o numéro mum mana ko 122 numéro 122 to suratul lan'am to Allah wino waman kana mayyita mana fa ayina ha yettoyi mana ha joni wattande ayo ɗo ɗum woni 7 pukkinanoɗi mana ha joni to fatiha ɗi gari on ɗum kadi ko siruji qur'ana jea ha joni mana eɗen ciftina en mbino annabi Musa Allah tabaraka wa taala innimo e qur'ana laabi 113 kanko annabi Musa o haalama e qur'ana cimoje 29 mana e qur'ana Allah innimo hen en inde 113 e nder cimoje 29 kanko Musa ina jogui hijibaji qur'ana 60 ɗi gandaɗi Allah telliɗi mana hen hijibaji mana ɗi inde Musa ala hen mana haɗi gasi haɗi laaɓi ɗin hijibaji wiyama mana ha joni ko ni ɗi mbayi e kawral mana joom defte en haaloɓe ɓe mbina jogui mana ha joni hijibaji e nder qur'ana Allah innani hen fof inde Musa hay gotol ɗi noon ko hijibaji 23 inde makko ala hen hol ɗin kañum woni ɗi isa laɓu ha gasi inde Musa ala hen tilka rusul ha gasi inde Musa ala hen lan tanalul birra ha gasi inde Musa ala hen yastabsirun ha gasi inde Musa ala hen wal musanad mana ha joni ha gasi inde Musa ala hen Allah la ilaha illa hu ha gasi inde Musa ala hen la tajidanna inde Musa ala hen fama kana dawa inde Musa ala hen wazna taknal jabala ha gasi inde Musa ala hen wa alamu ha gasi mana inde Musa ala hen ya ayyuhal ladhina inma as-sabil
mana ha joni inde Moussa ala hen wama ubarriku inde Moussa ala hen suratul hajr inde Moussa ala hen mana النهل أو الله النهل معنى عند موسى على هن لا تتبع معنى النور معنى هجون عند موسى على هن ولا تجادلوا عند موسى على هن قل من يرزقكم عند موسى على هن فنبذناه بالعراء عند موسى معنى على هن لقد رضي الله عند موسى على هن سبيل جمعة عند موسى على هن سورة الملك عند موسى على هن سورة الجن عند موسى على هن سورة النبي عند موسى على هن moni ayaji nogase hijbaji nogase tati gondi e qur'anul karim al hakim di ganduda inde annabi Musa mana ala hen dum kadi ha joni koy faidaji gondi e qur'anul karim al hakim dum ne mana kadi ha joni eden paye faida goddo beydude holiyo faida ni way wa amma inde e lafaluji filuji gondi e qur'ana ko ni way mana woni hakkunde ismu e fil ene hen ujunere e temedde jeetate capanɗe jeenayi e jeenayi hakkunde ismu e fil ko woni qur'ana yoga e lafsuji qur'ana eɗen ganda eɗen gadda tartibu dewdiral mumen ko ni way ya ayuha alladina amanu kala ɗo jiiɗa ɗum e qur'ana sa limi capanɗe jeetati e jeenayi ya ayuha nnas e qur'ana laabi sappo e jeenayi assamawatu wal ardu e qur'ana temedere capanɗe jeegom e jeeɗiɗi assamau wal ardu laabi sappo e joyyi e nder qur'ana ya ayuha nabiyu e nder qur'ana sappo e ɗiɗi laawol ɗum ari alladina amanu e nder qur'ana laabi sappo e jeegom illa allazina amanu e nder mana ha joni qur'ana laabi joyyi yawmal qiyamati e nder qur'ana temedde tati e capanɗe nayyi e jeetati almalaikatu e nder qur'ana capanɗe jeetati e goo la ilaha e nder qur'ana capantati e joyyi bani israil e nder qur'ana laabi capanɗe nayyi mubinu e nder qur'ana temedere sappo e ɗiɗi mubinan alif tañ e nder qur'ana laabi jeetati wa aqimu salata wa atu zakata e nder qur'ana laabi sappo e jeegom bale gonɗo e qur'ana mo ganduɗa o mana ha joni ko ina wayno mana ko diwɗo mana o ko nogasi ɗiɗi lawol fala e nder qur'ana mo ganduɗa o mana ha joni ina wayno wiide nam oɗo ganduɗa mana ko sappo e tati rabbana e nder qur'an mana ha joni ko laabi ganduɗa mana sappo e jeenayi sadidum e nder qur'an ko capantati e joyyi mana o yaqulu mata e nder qur'an laabi jeeɗiɗi alhamdu e nder qur'an nogasi jeegom leylan e nder qur'an nogasi nayyi hayrum walla hayran e qur'an laabi temedere khabirum walla khabiran e nder qur'ana capanɗe nayyi jeeɗiɗi alkabiru e nder qur'ana capanɗe nayyi e nayyi wallahu subhanahu wa taala alam lafdawol al ilmu wa tuqa mana taqa e nder qur'ana ko wiyete al ilmu wa tuqa walla taqwa e nder qur'ana laabi temedde jeetati e laabi capanɗe joyyi ɗum ari hen mana ha joni cindondirgol kala ɗo Allah haali juulde haalo hen asakal e nder qur'ana ko ayeje capanɗe jeetati e ayeje ɗiɗi mana yurmede Allah yo woni annabi sallllahu taala alayhi wa sallam e kisal muɗum sallllahu taala alayhi wa sallam e ha joni ɗum ɗo koye fayidaji mana ha joni qur'anul karim mana ha joni jeeya e ari e sirruji tafsiru mana qur'ana wonde julɗe mana ha joni e nder jama Allah he masjidul haram
ganda mana julde wotere ina foti e ujunnaji temedere mana julde e jamaaji goɗɗi ɗi ɗum noon sa juuli e nder jama Allah he tawde laawol gotol fof e ujunnaji temedere foti e mana jamaaji goɗɗi ɗi ɗum noon sa juuli e jama he ganda mana farillaji ganda mana ha joni poɗɗi hono ni ina wayno mana a wuuri mana duuɓi waɗi hen mana temedde ɗiɗi farilla masalan ina wayna wuuri duuɓi mana ha joni capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi mana ɗiɗi mana e lebbi jeenayyi e balɗe sappo ɗum wayi ina waɗi a windanama baraji muɗum lawol gotol wo amma ñalɗi hitande to banggue julɓe temedde tati e capanɗe jeegom e joyyi lebbi to banggue julɓe sappo e ɗiɗi eɗen gandi no mbiyeteɗ ɗini e pular mana kewɗi hen jogui inɗe mumen e pular won hen ɗeɓeten wiide tan kono arabeɓe mana mbiyata ni saabu eɗen jogui mawnum yaawa eɗen jogui yaawa eɗen jogui horka eɗen jogui humtoraɗo eɗen jogui saftoraɗo eɗen jogui taske eɗen jogui haaraɗo eɗen jogui dew haaraɗo eɗen jogui mawlud eɗen jogui dew mawlud ɗiɗi keddiɗi ngala inde kono jumadul awwal e jumadul akhir ko joni pewjina inde e ɗemgal pular ko wiyete mana ha joni ina haale joni ko hen ɗum noon mbiɗen ñalawmaji mana hitande ko temedde tati e capanɗe jeegom e joyyi waptuji gonɗi hen ko ujunere e temedde jeetati e nogas e joyyi waptu darɗe gonɗe hen ko ujunnaji jeegom e temedde ɗiɗi e darɗe joyyi kabbiraɗi gonɗi hen ujunnaji capanɗe nayyi e temedde joyyi e sappo e joyyi habbirango ɗum dey mana tawa en gaddani safa e witre en gaddani julde mana rakatal fajiri en gaddani julde korka en gaddani julde taske si en mbaɗi hen ɗum ɗon mana dendagal woni hitande nden wonata mana ha joni darɗe ɗe mana ko ni wonata darɗe ujunnaji jeegom mana e temedde ɗiɗi e sappo e nayyi nden kabbirali ɗi gonta ko ujunnaji capanɗe nayyi e temedde joyyi mana ha joni e sappo e joyyi mana ɗum ɗo koye fayidaji ha joni gadda mana e ɓuɗana ina sirruji ɓuɗana ha joni mana ko wallitorte wonande mana wiyoɓe mana ina tafsira ina waɗe fidaw rani en e sarhaji ɓuɗana sa jolama mbaɗana hoorema sa jolama mbaɗana joom suudu ma sa jolama mbaɗana ɓiye aɗa wawi waɗande nene ma e babma maynoɓe ko ɓooyi sarɗi wotoɓe maayi koye diine l'islam ina waɗe gueɗe kewɗe woni hen no mbaɗa bisimillah rahmani rahim bisimillah rahmani rahim ujunere e temedde ɗiɗi wiyama ujunnaji sappo e ɗiɗi ene yoɗa kala hen ko mbaɗɗani yoɗa woni hen waɗoɓe la ilaha illallah ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi ɗumne kadi ne yoɗa banggue mum woni hen waɗoɓe mana ujunnaji temedere qul huwa allahu mana ɗumne kadi mana ha joni ene yona woni hen ɓe ganduɗa ɗum tijaniyankoɓe ene mbaɗa salatul fatiha lima ughliqa ɗumne kadi mana ha joni ene yona e kala hen ko mbaɗɗa gandiɗa fidaw Allah nela malayka yo yeeynu hakkude leydi e asaman tine ceeduɗe wonon malayka ajam mana maccuɗam kaari ɗi kaari mana mi yaafimamamo hande mana dendagal ko wanno mana ha joni ko suuɗi e ko feeñi yawmal qiyamati so Allah haaji joginoɗo e makko haqqe foof yo artu am min Allah mi yoɓa ɗum mana ha joni kanko e rimɗinimo ɗum woni mana ha joni gotel kadi e sirruji mana ha joni qur'an al karim al hakim ɗum woni mana ha joni ko ni e gotel kadi e fayidaji mana annabaɓe hay goto e mabɓe wona no neɗɗo loriɗo mana e dow yimɓe ala kamɓe fof koɓe gollotonoɓe mone mabɓe fof wonko liggotono wuuri e mecce mum masalan wonno mecce mana ha wuura e nder hen wonno mecce baba adama
irrasan demal ko haa'ikan e cañu baba adama wonno ko demowo cañowo wonno liggey Hawa gazalata morto wonno meccal Idris khayyada mana ha joni ko tayo ñotowo sa idi mbiya jannanke wonno meccal Nuhu e Zakariya najjaray ɗiɗo fof ko monwisi mana ha joni fewnoɓe leɗɗe wonno meccal Hud e Salihu tajiray commerçant yeeyoɓe gonno wonno mana ha joni meccal annabi Ibrahima zarra najjara demowo mana ha joni kadi mana pewnowo leɗɗe ministre saydi mbiya walla sarapanci wonno meccal annabi Ayuba zarra demowo ra'iya gaynako wonno meccal Dawuda mana ha joni zarra tan pewnowo jamde yani saydi mbiya haddade mana tafowo mana ɓaleri e daniri wonno meccal Souleymane Bul Dawuda akawwasa mana ha joni mutowo e nder maayo ene yiilo jamɗe ene wawi wonde kanŋe ene wawi wonde kalisi daga noon yiilotoɓe kanŋe ɓen mana en dañi muñimtiɗo wonno meccal annabi Moussa e annabi Chouaïb ru'ate gaynaka wonno meccal Isa najjar sarapanci ɗabiban docteur ɗiɗum fof mo liggotono kana seydina Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo Allah sallah alih sallam waɗi hen mecce kewɗe o waɗi rayi en gaynaka ɗum waɗi liggade nde won cukalel mana on nder galle won mo jogui gueɗe ɗe o liggotono kal halbi omo ɓira hasfi omo ñoota ɓuuri salki omo hutta mana ha joni dammol kanko nela sallah alih sallam ajini omo yerwo ɗaɓki mana omo defa gayriha tanamo ñodde limti e paɗe mana ko nandi hen eyyi kanko mana nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ɗum fof ko liggueyaji makko ala hen ko mawnikini fof omo waɗanno eyyi ha joni ɗum ɗo kadi koye sirruji mana belɗi issade e nder qur'anul karim al hakim ɗi ganduɗa mana ha joni koko nafata walla koko mana ha joni naftorte e ha joni e gueɗe liman mana gonɗe e nder qur'an liman mana ina fecco pecce mana ha joni nayyi wiyama pecce mana limanagal ɗum ne ko ni way holɗen pecce hen feccere ɓeydotako ustotako hen feccere ina ɓeydo ustotako hen feccere ina usto ina ɓeydo hen feccere ina usto ɓeydotako feccere limanagal e qur'ana nde ganduɗa daiman ustota ko ɓeydota ko no wano tan wayi ɗum ko limanagal malaikaji ustota ko ɓeydota ko ɗum kono wano tan wayi feccere nde ganduɗa ina ɓeydo ustota ko woni limanagal annabaɓe Allah e limanagal waliyaɓe Allah ɗum ñande fof no ɓeydo kono ustota ko feccere nde ganduɗa ina usto no ɓeydo woni dendagal juuɗe limanagal mumen no ɓeydo saaha ina usto saaha feccere nde ganduɗa woni tan koye ustade nden ɓeydota ko abadan nden ko limanagal naafiqen fofof haalama e qur'anul karim al hakim ina heewi ayaji ma en garo hen e nder tafsir so tawi Allah haaji ɗum kadi koye fayidaji mana ha joni qur'an mana ha joni jeyama ha joni e fayidaji issa mo mbiɗen mana ari e qur'an mana to hoore simore suratu bakaratu konngol wi koto hoore fatiha mana jiiɗen ɗum koye deftere wiyetede kitabul habib min imla'il habib waɗi ɗum ko Jalaluddin Suyuti mana kode temedere e jusuji nogas mana wone mayre jiiɗende koye jungo wiyeteɗo Seydi Mouhamad Soukayris mawnum Ahmad Soukayris mo ganduɗen kewɗo defte o mana on ko mawni ko kamɓe jiiɗi yuma e baba jiiɗen deftere nde e jungo makko koto Landalus mana jiiɗen en oɗo qissa ɗum ko ni wayi qissa mo mbinoɗen ma en gaddu ko faati e bonde needi mana ha joni e mana haasidago e ko mawnikkinade walla mana ha joni ndereɗu ɗum ko ni wayi o wi Allah tabaraka wa taala mana tagui tagoje mum ina keewi o tagui e nder tagoje makko baajol leydi ngol mana ina tiggi
ina woni ɗo gotel ɗo haaki kanko Allah e hoddira makko waɗi saaha juutɗo baajol leydi ngol ñaaguimo kanko Allah tabaraka wa taala gila taɗɗami ha joni gonmi koɗo gotel mi meeɗani ɗo ummade ɗum noon mboɗo yiɗi jamirami mi forto mana min fof mi foƴo mana mi ummono tiggorimi ni eyyi ɗum noon mi yiyani ɗo fof holɗo portotomi so wona an yamiri mbaɗanɗami nokku baajol ngol ina wayno mawni kinima saabu holli ina mawni mana no feewi Allah wimo yaato arsi a nanani dille ɗe mana leyɗele jeeɗiɗi yasamanu jeeɗiɗi fof ko arsi woni tiɓa mumen arsi ne jogui temedde jeetati salndu hakkude salndu e salndu fof ndiwri ɓurdi yawde ina yaa hen mana duuɓi temedde jeetati yettaki ɗo haaɗi hunde fof ko arsi ɓuuri mawnude arsi kadi ɓuuri yodde saabu kala waktu mo Allah addi ujunnaji temedde jeeɗiɗi mbaadi couleur mbiyeten ɗi jiiɗa e ndiya Allah no holtina ɗum arsi nelaɗo Allah sallllahu taala sallam jamma leltude sa oyo yaɓɓe dow hen o tawi ɗum ko kanŋe kecco omo yaɓɓa ina lofo mana rondiɓe arsi ɓe mbimo yo sifanu ɗumen no arsi wayi o wiɓe mana onon oɗon dooni ɓe mbi fawi koye daaɗi amen emin tuli min meeɗa ƴukkitade woto guite amen e guite Allah kawruta mana min ganda no wayi sifanu min ya rasulallah ɗum noon o sifaniɓe no arsi wayi oyi kono kanŋe baɗo no gula hudar mana baɗo no gula kadi mana ko kecco mana ha joni no haynande joni joni ndi suɓata o yorde mana mbaɗi mum ina yoni caggal mum mana o wi baajol leydi ngol yaato tawde aɗa yiiɗi ɗo portiɗa yaato tawde ko jiiɗa ɗo ko an ɗum mawnude baajol leydi ngol laylayti fay to arsi yetti arsi mana ha joni joowi e dow arsi hoore muɗum yawtu e banggue weeli gane ɗe ne gara ina cowa no cowa pawa e arsi laatiki ne weela oga banggue hoore nde ne weela oga banggue arsi calɗi temedde jeetati ɗi fof gueeli e hoddiro Allah arsi yeehi ha mabɓi mana ha joni e dow asaman mana caggal mum e baajol leydi ngol wi Allah joomam min dey jinnomi ko ɗum portimi kono gane payima e arsi arsi heeli ha hippima mana e dow asaman hooram nani weela laacam nani weela dañani ɗo fawi so tawi ko mawnude kay mawni ko min o kay min ɓuuri arsi wonte wiide subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar kañum kam mana jaaɓi ko ɓuraɗo ko daɗaɗo deeƴi Allah wi baajol ngol jippu baajol ngol nana yeeso ma ƴeew mana ha joni kongol ɗaani ngol yaato beele ma fortoye ɗum makko o yeehi baajol ngol telli faye ngola baajol ina leeli ina ɗaani ina tiggi ha feewi kangol kelno ngol arsi ngol ari ngol naate hinere ngol ɗo baajol leydi ngol yaltiri ndeega hinere ngol ina ɗaani finani ngol forti e dow muɗum ha laaɓi ngol ina ɗaani finani malayika findini ngol baajol wi ɗum an a finata ƴeewa ko woni e dow ma ko wi ko ɗum woni o wi baajol leydi ngol ganduɗa doole mum kelino arsi ha memi asamanuji hippi e leydi mana ha joni ronki ɗo forti ari naate hinere ma yaltiri wonde nde ha joni nani forte dow keeci ma kangol ɗaɗino ngol ngol wi haɗama mi tinani hen ay hunde mi anda hen ay hunde ɗo gonmi ɗo mi tinani naate kinam mi tinani memi kam so tawi ko mawnude kay mawni ko min ngolne mawni kinima Allah haaji ɗi kaali mana gaynde ɗi tan mana haalde famɗu ina sara majji toɗɗiɗi kañi ɗiɗi fof mana moƴƴi famɗu ƴeewi oga banggue ƴeewi oga banggue yiyani wi hoto baaji leydi bakkotono ɗi ngol ne wiya mana heeli arsi ngol ne wiya naate kini ngol tinani kañi ɗiɗi fof min moɗiɗide ɗum haarani min ngol so tawi ko mawnude kay mawni ko min faabu ndu ne mawni kini faabu ndu ne haali jofnani wempe ƴere maayo wiye mum tal mana yanoye nder ndiyam tawi toon ma won ujunnaji temedere faabu hono mum ina toon maayo ngo ƴeewi ga yiyani wi i hoto fawru bakkoto noon moƴƴi ɗiɗo baaji leydi joni noon tawi ko mawnude kay mawni ko min mana ko min Allah hokki man Allah tabaraka wa taala hoddiri maayo ngoni bakkima mawni kinima Allah yamiri malayika goto e malaikaji mum yo yah hujjoya hoore mum ara ina fembo ɗum koye kawisaji Allah ina holla e ɓissaji tagore malayika o ari mana o nangi maaje 5 gonɗe e windere ɗe kañƴe ɓuuri mawnude woni yoɓe ko jeeɗiɗi kono ɓurɗe andede ɗe piltiɗe ko jeeɗiɗi maayo ina wiye muhiɗu
المتجمد الجنوبي محيط المتجمد الشمالي محيط الهندي محيط الهادي محيط الأطلسي نون ويدتي أنا ada wawi wiide glacial du nord glacial du sud mer Indien mer Pacifique et mer Atlantique ngon woni maayo wongo e diwan meɗen ɗeɗo jeeɗi e diwan meɗen ɗeɗo jeeɗi e diwan meɗen ɗeɗo jeeɗi e diwan meɗen ɗeɗo